Usman Camara gido leñol darani do demgal bula jogirde gandari hayo Usman ari omo jellita majata hayo jam en dañi jogirde gandari musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Aya Gounass TV calminali teddude fewde mon kala ɗo mbawɗon tawede e jokli ɗi sikki ala eɗene aset na hawri e 15 lewru jolal hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e joyyi walla mbiyen lewru novembre hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e joyyi kono kadi ko noon gonirɗen e aset na hawri e nogas e nayyi lewru hoddayru hitande ujunere e temedde nayyi e capanɗe nayyi e jeeɗiɗi ɗum ko caggal fergo annabi sallllahu alayhi wa sallam ɗum noon yeeɓiyankoɓe tedduɓe konngol amen waynoto ko ɗo e wuuro teddugo ngo Madina Gounass on paami yewtere moɗon wiyetede jogirde gandal nomin gaadi wadde e kala saaha yettade e yoga yimɓe ɓe gandantuɗa ko joguiɓe gandal fotoɓe wawde humpide rendo ngo hay so tawi ngal gandal wona ɗumen ɗo ƴoguete kono kam eɗen jotto mawɓe ɓe gandantuɗa ko joguiɓe gandal malla ni jomen gande ɗe gandantuɗa ko fewti e rendo ngo ha eko nandi hen saabu yewtere meɗen nde cakkitiɗen wadde nde kalannoɗen koko fewti e gande ɓaleɓe eko nandi hen oɗo ñalawma hande kadi yewtere nde nayorima e fannu goɗɗo eɗen jettirɗum Allah no fewi eɗen jogui jorto kadi yewtere nde ma nde wat fayida no fewi saabu teskade ɗo garɗen ɗo nde wonno eɗen gandi noon so tawi wiyama ƴogirde gandal tan en paami wadde so tawi en jottima yoga e mawɓe ɓe gandantuɗa ko wurdunoɓe e ceerno men sextraji diine tawi Allah ina heddiɓe ɗo e wuuro teddugo Madina Gounass saabu teskade guila hitande ujunere e temedde nayyi e capanɗe jeenayyi ma mbiyen hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeetati woni guilɗen eɗen gandi ceerno men sextraji diine wirni wadde eɗen mbawi wiide ko wuuri e ɗin ɗon duuɓi ɗi gandantuɗa tuggude toon fewde 2025 eɗen gandi hewɓe hen gandamo malla ni mbiyen hande o andunoɓe mo ina gustiɗo e wuuro ngo ɗum jeeyi sababu so tawi en gandi mawɓe ɓe gandantuɗa ko joguiɓe e makko kumpital kono kadi darinoɓe wallodirde e makko to banggue diine o darinoɓe wallodirde e makko to sunna o eko nandi hen ko yettude Allah no fewi noon wadde en jottoto e mabɓe salminde e juurade ɗum noon ko kala neɗɗo gonɗo e dental ngal ɗum ko hunde nde gandantuɗa ko jojjande ɗum manam ko hunde waɗɗinde ɗum ɓuuri tengtude noon enen dilloɓe to banggue média eko nandi hen so tawi en gari ha ɗo yettade oɗo jinnaɗo meɗen mo jogorɗen yewtidde wadde mbiyen tan ko hunde fonde wonde ko yettude Allah no fewi noon oɗo ñalawma hande ari filde yewtere nde no wowi wade ni ko musidɗo mo Ousmane Camara guiɗo leñol yadude Siraji Nana Diallo kono kadi eɗen jetta bandiraɓe gandantuɗa ɓe tawɗen ɗo e nder gallo kono noon en paami jiɗɗen yewtidde koye mam meɗen ceerno meɗen ceerno Adama Langui ɗo e leegal ngal gandantuɗa ko leegal na Surullayi ko yettude Allah no fewi noon nde inde noon on paami so wiyama Adama Langui inde nde kam mo yiyani mbarodi nani dillere muɗum ko yettude Allah no fewi saabu teskade golle makko mantinde e dental ngal saabu teskade kadi ɗo heedani ceerno eko nandi hen to banggue golle ɗe eɗen paami ɗum e tarikaji ɗi ko yettude Allah no fewi noon ko kanko woni mo jiɗɗen yewtidde ɗum noon mama ceerno min dokkuma calmina bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Aya Gounass TV e radio Dakar FM bisimilla bisimilla mawɗon ko Allah ko moƴƴo eɗen jetti Allah e nelaɗo makko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam cheikhna Ahmad Tidiane radiallahu taala an barke Alhaji Mouhamed Ould Saidou barke Alhaji Ahmad Tidiane Ba Allah addi en ɗo ko Allah addi en ɗo ko aranɗen ɗo ko tubande Allah yafiroɗen Allah Allah yaafo en janggo hono ko wonta sababu muɗum ko Alhaji Mouhamed Ould Saidou wonta sababu mum Alhaji Mouhamed Ould Saidou woni sababu daɗugol julɓe o Alhaji Mouhamed Ould Saidou o woni sababu daɗugol julɓe ɓe Alhaji Mouhamed Ould Saidou o woni sababu daɗugol julɓe ɓe mi ala gandal de komi miijoto tan mi haala seeɗa kono gandal ala wadde nde caggal nde calminɗa bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Aya Gounass TV kono kadi hettiyankoɓe ɓe ko yettude Allah no fewi yewtere nde noon pilten ɗum ko e nder galle makko ko yettude Allah no fewi tawi kadi ɓesgu makko ina tawtora yewtere nde ko wayno musidɗo mo gandantuɗa ko ceerno Woppa Sissoko emo tawtora yewtere nde kono kadi Alsane Sissoko kankone kadi emo tawtora yewtere nde wondude musidɗo Abou Sissoko kamɓe kala eɓe tawtora yewtere nde wadde noon musidɓe tedduɓe ceerno Adama Langui min calmini min juurimama seydi Sissoko miɗen jinno humpitade holi gonɗo Adama Langui min panditi ɗon ko hol jinnaɓe ɓe holto perduɗa eko nandi hen
fergo ngo fergo am ngo ko bange fergo babam ngo ko bange fergo am ngo komin anni miɗe ruuma duuɓi tati ɗin tati to timmi miɗe anni ferde somi feri noon ko makka yahaymi taw mi abbo nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam kono wirnomi e haala am joni noon jooɗi ndungu silti lewru Rajab darike nduwi go'o ɗiɗi tan Allah addi koyɗol joni noon koyɗol ngol wayno ko avion ni waɗami no avion ni huccumi makka armi ha hayre Dagambere Cheikh Tidiane yalti wimi assalamu aleykum o wimi aleykum salam salmodiri o nangi jungo am go mi ari ɗo e leydi Dungel min dari ɗon o wi Adama to paaɗa mbimi miɗa yaha makka o wi makka wimi miɗe abbo nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam o wi yaha to Alhaji Mahamadou Bouɗi Saydou ko woni ceerno ma aduna ila kala fof mbimi ha o wi ha tan majji waɗi pilit majji hoynimi asaman o soynimi jawdi mbaalu raneli tal hina jippine mi yiyata noon ko jippinta ko kono noon mi yii hindi jippo ndi jippi e ley am jooɗimi e mayri ndi fokkiti ndi wiiri laɓi kam to ceerno yettimi wimi assalamu aleykum ceerno wimi aleykum salam bisimilla jawdi ndi dicci e piliyani heɗon salmodirmi e ceerno wimi ceerno mi ari salmindema e juuradema ñagadema moƴƴere aduna e lakara men e julɓeɓe fofof Cheikh Tidiane noon o wi kam woni ceerno om aduna e lakara ko o sa noon oyi somi du'ike Allah jaabini somi du'aki Allah jaabini somi du'ike Allah jaabini somi du'aki Allah jaabini somi du'ike Allah jaabini somi du'aki Allah jaabini o du'i jawdi ndi wiiri nawti kam ɓundu jooɗi ha ndungu goɗɗo ari Rajab dari joni ko haalumi ɗo ko ɓay kono mi yiɗi raɓɓinde haala ka tan wono wiirumi ɗo ni ɗum wayoyno on ndungu goɗɗo ari rewru Rajab ɗiɗi mum waɗino oɗani ha yoni duuɓi tati nde timmi tati tan nden no haalami babam wi ba yimi ha mi yamirama yomi ya Madina fergo joni noon sasomi maayi joni sa naɓa kam to ceerno haalana kam konnguɗi haalanmami ɗi wiyamba mi annike ferde mi ari e joni noon fergo am ngo koni fergo am ngo koni woni noon fergo am ngo mi haaliri ni ceerno wi o du'ike jawdi ndi naɓi kam ɓundu joƴƴinoyi kam hooti to wonno ɗon noon haalami babam hen kandi joni ba haalana ceerno so tawi mi maayi naɓa kam haalana ceerno fergo am ngo koni joni noon fergo ba o mbima holnden saari gummiɗa e nder ɓundu kañuɓe eyi ko toon gummiɗa sara nde ko kañuɓe wiyete ɗum koye nder ɓundu eyyi koye nder ɓundu eyyi bisimilla jokkanen fergo jinnaɗo jokkanen fergo jinnaɗo eyyi fergo ba o hunde fof ko sabu waɗata sabu o noon ko babam joom suudu makko tokoto wurani wono nene sabi en ba noon neli toon julanke ne yano toon julanke o neli
aɗa andi adama o wi aha miɗa andi adama ayi adama langi kay sare madina gunas fof ne andimo hakke moƴƴere makko on haaliri ni on sano on ari haalani kam nde o haalani kam hawri sirifu o ari sirifu o wiyanoɗo ko madiw yimɓeɓe fof ha huuli hay tubakoɓe huuli on sano ɗum hawrodiri no mi heɓani haalande ceerno to on sano min juuli subaka sirifu o wi ɗiɗo duuɓi fof miɗa ɗaɓɓita ceerno sénégal mi yiyani ceerno hikka noon mi lumbiti ga mi yii ceerno ko ɗo yi ɗaɓɓaynomi alhaji mahamadou saydou ko ɗaɓɓaynomi eyi on sano minen fof meɗen jooɗi meɗen ndaara o nangi junngo ceerno ngo o nangi feɗeedu ceerno ndu o wi nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama o wi joomiraawo noddimo joni noon o ari waynade alhaji mahamadou saydou o nangi feɗeedu alhaji mahamadou saydou o waɗi ɗo goɗɗum to feɗeedu ɗo o waɗi ɗo machine o wi ɗum ko seede o wi mi accirima aduna o fof o ardonakala o wi min jomirawo noddi kam nelaɗo Allah sallallahu alih wa sallam aw ɗum ɗo ko ni so joni noon woni kikiiɗe meɗen fiya piyoji ɗi galle ceerno o tawi hene firta meɗen fiya piyoji ɗi ɓowɗe ɗene sama sirifo o aɗa yaƴi martu kanko ne mo fiya ɗon noon immimi yami haalade ceerno pour yayam wurani babam wi yomi haalane sa yamiri mi yahami du'oyo o yaha o wi mi yamiri o sa noon o wi bisimilla o joni noon ko min tigui nelayma a nani o wi mi nelma e bamma ya bamma mi salminimo mi salmini julɓeɓe fof wiyamo so annike ferde yo anni mo ferira Allah mo ferana dina l'islam yo anni o hembo ferira Allah mo ferana dina l'islam yo anni o hembo ferana Allah mo ferana dina l'islam ha woni laabi tati o wi a nani mi nani o wi ya bamma so ari mi waɗanay on jama anani ya bamma so ari mi waɗanay on jama ya bamma so ari mi waɗanay on jama anani mi nani oyi woto feriram noon oyi joni holla yimɓe makko ɓe fofo o wi o hollu yimɓe makko fofo yo wayno yimɓe makko fofo kanko ceerno ha ɓooyi seeɗa taw o ha goɗɗo noon yennete toon o wi kam noon oyi kono noon mi yamirani ya haaɓe wimi ceerno mi meeɗaka haɓede gila madina sincani mi meeɗaka haɓede min ko hakkudam e neɗɗo ko jaam tan elle ala on saa noon ɗum ɗo woniri joni noon woni mi yeehi toon mi juuli subaka tan mbiɗa haalana joni ba koyɗol ngo ko ceerno ndeni kanko wimi ba ceerno wi mo salminima mo salmina dental ngal fof o wi sa anni ko ferde ya anni aɗa ferira Allah aɗa ferana dina l'islam ya anni aɗa ferira Allah aɗa ferana dina l'islam ya anni aɗa ferira Allah aɗa ferana dina l'islam o wiyani o wi joni noon woto feriram noon woto feriram noon eyi a nani oyi woto ferilmbo oyi ya wayno yimɓe makko ɓe wayno yo wayno yimɓe makko ɓe fof hay goto oto accu fofo yo wayno kanko bambo halda hankandi yimɓe ɓe fergo bango ko ni eyyi fergo bango
ko ni ɗum lelori babam on wiiɗo annda duuɓi makko jamuna fetel ba tawi ko suka fetel ba tuubako jullunoɗo makka o tawi mbo ɓilal nagge makko kanko fetel ba lamɗo o ɓe ƴiwi bakkel ko toon o adori kanko to fetel ba ko bakkel adori toon o fewni toon o ummi toon kanko e lamɗo o ɓe ari joni babam hene nani mulesi sara nde ko mulesi wiyeteno lawol ngol e rewi ɗo ba ene ɓili nagge mum ha ɓirdugal heewi lawol ngol subaka o lamɗo o ɓe ara ɓe yetti ɓe tawi ba hene dari ba ƴetti ɓirdugol ngal o totti fetere ba o yari ha reedu heewi o totti lamɗo o ono kadi yari ha gasi lawol ngol ne sorti ɗon ne hucci ndar ko toon ɓe hucci eyyi babam kono duuɓi makko ko kanko ko Allah tan andi ceerno Abdoul ceerno o ari salminde ba o namni ba duuɓi mum ba wi ala mi anda o wi mama o wi an adunaji tati a wirtike ɗum oɗo aduna woni nayi o wi oɗo a marama kanko ceerno Abdoulaye kan ceerno on wiiri ni on sanan ba kono min andiri kabaru duuɓi makko min anda a jarama no fewi eyyi joni mbiɗa yinno humpitade fergo maɗa an gargol maɗa Madina e gargol jinnaɗo no foti duuɓi gonɗi ɗon foti gargol maɗa Madina Gounass nde perata nde e jinnaɗo maɗa ko ferata ko no foti duuɓi goni hakkude ɗon eyyi duuɓi muɗum ko duuɓi jeeɗiɗi hitande jeeɗiɗi e ɓeeri duuɓi jeegom miɗo ɗo min tan goto jeeɗiɗi o ko nden woni ba en ari Sabakuru en tawi patanani France o neldi kaalisi o fewnana huɓere nde ɓe fewnani bammaɓe suudu ko ɗum tawmi ɗo machallah eyyi tigi a jarama no fewi ɗum musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe e Gounass TV machallah en paami yewtere nde en paami fergo ngo no ardi e kayusaji ɗi gandanduɗa jinnaɗo haali hen e mama caggal nde kalanɗa min fergo ngo an hoorema e jinnaɗo gondigal ɗo e ceerno sexiraji diine woni ceerno mawɗo aɗa wawi artande minen holno wano tuma nde jottiɗon ɗo no gondirnoɗon ɗo eko nandi hen ceerno o weltare ceerno welti o ari salminde ba ɗo galle makko ɗo wono jama o ko kanko haalno ɗum o haalani Alhaji Oumar Bela holluno kam fof kono ɗum woni jama o wona o galle ba o wonata funnake ɗon tawi ba hotti ɗon hankande o nden hitande tawi galle am o fof ne sumi on jamanu ɗon noon ceerno o noddi ceerno Basiru Thiam ari mi salmina Langui ɓe ari ɓe yetti wonno on wattu basi ala ko daage sañeteɗe tan ne werta awa sano ceerno o toyel ngel ari ko kamɓe tan e chauffeur o wona yimɓe hewɓe tan o wi Langui mi ari salmindema o wi an Langui dawgol maɗa kañuɓe ko leydi ndi dilli Langui dawgol ma kañuɓe oyi ko leydi ndi dilli o wi Langui dawgol ma kañuɓe oyi ko leydi ndi dilli o wi on ari joni noon Adama ala jawdi onon Adama no wonde Allah nelaɗo Allah Cheikh Tidiane bo nde julɓeɓe fof
o wi so ñembimo tan mbiɗa andi oɗon wawi wonde ɗo so ñembimo tan mbiɗa andi oɗon wawi wonde ɗo o wi so ñembimo tan mbiɗa andi oɗon wawi wonde ɗo awa on salan kan o wi kala ƴiwɗo ɓundu ari ɗo awa kala heɓuɗo moƴƴere adama lañjine feccere moƴƴere mum kala ƴiwɗo ɓundu ari ɗo adama lañjine feccere moƴƴere ko heɓi ko kala ƴiwɗo ɓundu ari ɗo moƴƴere makko fof adama lañjine feccere on ha yo laabi tati o sara o suuti juuɗe kanko ceerno o wi fatiha salatul fatiha haala makko ko haaɗi ɗo jangga noon fatiha salatul fatiha yimɓe tuuti ɗum ɗo ko ni machallah a jarama no fewi ɗum noon musidɓe tedduɓe machallah ha joni eɗen jokki eɗen gandi mawɗo machallah ha joni emo jokki sifanade meɗen gondigal ɗo e ceerno Seck Siraji Diine e Madina Gounass ko adi nde oɗon pera mbimi ko adi oɗon pera ceerno mawɗo ina yahanno guure moɗon malla taw meeɗa yaade toon ceerno mawɗo min arino ga premier tawi komin almuɓe ceerno Bayla Gude Seeɗi tawi meɗen toon jangga min ari Madina ɗo tawi Madina no yara duuɓi 4 eyyi on saaha min mbiɗa yara duuɓi 14 ɗon noon ceerno waɗi sadaka ñiire kosam sadaka ñiire kosam lehe 3 o wi ɓundunkoɓe yo ara min ari min huufi min ñaami joni ceerno no jooɗi ɗo ceerno amen o no jooɗi ɗa miɗa jooɗi hedde ɗo ɓeya no jooɗi hedde to miɗa ɓiira la'al ngal miɗa ɓiira tan ceerno daari kam o wi ceerno Bayla o wi oɗo suka o wi so mbawi ndeloɗe o suka ceerno Bayla wi ha o wi o suka o wi so mbawi ndeloɗe o suka o wi nunɗal ko Allah tagi ko fof ko nunɗal Allah ɓuuri yidde o wi ko Allah tagi ko fof Allah wi ko kañum ko ɓuuri yidde ko fof ko nunɗal o wi o noon ko ɗum Allah tagi ɗum o joni noon so neɗɗo tagama nunɗal ha neɗɗo fof ne foti renade a nani Bayla ceerno Bayla o wi holla yimɓe makko ɓe fof eɓe reena o suka haala ceerno ko ande o wi eɓe reena o suka so neɗɗo tagama nunɗal ha neɗɗo fof ne foti renade rento ɗum ɗo ko ni o wi tago makko ngo jiidani e tagoji yimɓe ɓe de o yimɓe ɓe yo reeno ɗum ko ni ɗum wayi tawi Madina yaro e duuɓi 4 tigi a jarama no fewi ɗum no musidɓe tedduɓe ha joni siftinde moon joddiɗen ko imam meɗen jinnaɗo meɗen ceerno Adama Langui ko Sissoko yettete ko yettudal no fewi noon o haalani men gueɗe ɗe foof no ardini kono kadi o sifanima men hunde e ceerno Seck Siraji Diine mama machallah minen gandi fergo ngo ɓooyi ko garɗa e Madina Gounass saabu so tawi min calculi ene yaara hedde duuɓi 61 ko yettudal no fewi noon wadde eɗen gandi tan an hande aɗa wawi sifanade min Madina hanki holno wano eko nandi hen gollodiral saabu ina teskano nden so tawi batuji no mbaɗa koɗo caali ɗo ceerno joɗɗinanno dental ngal fof huccodira e mabɓe wasiyaji eko nandi hen jangguinde sunna o jangguinde needi ndi holko mbawɗa artande minen kala ko haqqille ma siftori kanko ceerno ko jam tan jamanu makko ko kanko kay ko jam tan ella ala on wattu ala bolande ala penade ala jamfa ala on jamanu de jamanoji ɗi noon koko sertata koɗi sertuɗi oɗo ara tan taw hene moƴƴi oɗo ara taw hene aari oɗo ara taw ne ooñi oɗo ara no feewi ko ni tan wayi
ceerno kay ko yettude Allah ene yetti Allah ene feewi wona seeɗa to hakkude amen e ceerno hakkude amen e ceerno ene moƴƴi de saabu ceerno wi o wi mbaylaari hunde ko makko ɗen nanmi o wi mbaylaari aduna o fof ko ɓuri laabde reedu ko mbaylaari ceerno mawɗo nanmi mo haala o wi ko ɓuri laaɓude reedu ko mbaylaari ɓuri laabde reedu aduna o fof o wi ko mbaylaari ɓuri laabde reedu on mo andi jikku mbaylaari fof ɗum ɗo haali ɗum o wi so Allah jaɓi mbaylaari daɗat hay gooto samata mo wonɓe mbaylaari fof hay gooto samata ceerno wi noon eyi ceerno mawɗo o wi mo wambi mbaylaari hay gooto samata ɗum ɗo ko ni o rewtino hen temanto o yimɓeɓe yo reno temantonaɓe yoɓe reno temanto o temantonaɓe so yiiɗi ɓe fiya bawɗi so yiiɗi ɓe ñama simme kono yoɓe renoɓe de holi sababu i wona ko on jippini ɗo ceerno lamɗo o jippini ɗo ceerno tawi ɓe ga fof wi ceerno wonata ga lamɗo o dari wi kañum ceerno so riwimo ceerno tan mi yahay mi yaday joni noon ɓe yiiɗa yero yaha ko yero o wiyete yero Dieynaba aw koni ɗum woni sababu mum ko haali ɗo ko o wi temantonaɓe so yiiɗi ɓe fiya bawɗi so yiiɗi ɓe ñama simme ɓen ɓe daɗi tan neɗɗo fof kadi yo rewno temantonaɓe rewno mbaylaari rewno ɗe temantonaɓe rewno ɗe mbaylaari o laaɓi tati ɗum ɗo woni ceerno mawɗo aɗa delal tigi ɗum no musidɓe tedduɓe wadde en paami no haaliri ni machallah eɗen gandi wonande jangguɓe tarika Madina Gounass nde ceerno immi Fouta eɗen gandi nde wari Kolda nde o siñcato wuuro teddugo Madina Gounass o rewi ko ñamanari o fayi timindala e ko nandi hen wadde ɗo ina fammina men wonde ko wayluɓe gonno jaatigui makko nde o arata ɗo e wuuro teddugo Madina Gounass kono kadi e yero Dieynaba Sabali woni mo mawɗo o sifi ɗo joni o ko yettude Allah no fewi noon ɗum noon musidɓe tedduɓe machallah mama jonde nde noon no juuti kono ko ma jaafoɗa nde wonno ya arta o weeɓani ɗum saabi min jiɗata tan ko wadde profito hebde maɗa ko heewi ko yettude Allah no fewi noon Madina Gounass machallah haalino gondigu moɗon ɗo e ceerno kadi hay so tawi a fuɗɗima haalde ɗum ngal namdal mbiɗa joguino ɗum hakkude ceerno e mbaylaari ndi machallah eɗen gandi kamɓene kadi wontoɓe keedani ceerno to banggue golle wuuro ngo eko nandi hen saabu min teskima emin nana e tarikaji kadi ɗo caali wonki ɗo gandantuɗa galle ceerno ki leesumi jumani won doygal ngal meɗɗa wadde hen caali ceerno ke tawi hiɓe fewnaki e on ñande muɗum miɗa jogiti jamdi mawdi miɗa waɗi ɗum jammere nena adduno jammere nde wi mi waɗi ɗum haɗa saaliki hanka wonnoɓe ɗon ɓe fof welti eyyi wono honkane yimɓe woɓɓe wi miɗa yiiɗi okkaka wonomo ɗum enen kam eɗen yetti Allah mi ala gandal ala janggade julɗuɗi tan wawa tigi to banggue golle guesa ceerno kadi emin teski wayluɓeɓe ene keewi hettande toon ceerno to banggue welnude jaale e ko nandi hen welnude jammen e ko nandi hen ɓuuri tengtude noon nde guure ɗe coppetede saabu guure kewɗe miɗa andi a tawama cincegol muɗum ɗum nene kadi so tawi aɗa siftori aɗa wawi artande min sifowno wano ko fowde mbaylaari ndi ene gollana ceerno hitande fof ɓe tafana ɗum ceerno ji jaale temedere jaale achat temedere jalo so ndungu ari temedere jalo
ñande aset min koɓe hettino kam ko soppoygol ɓane somi dawi temedere ɓande soppoymi on sahno mi adda mi lesa ha salifana juulama wona hankadi ɓane ɗe taw segama woni alan sara jale ɗe naɓe to ceerno hankadi ceerno noon woɗa kadi bortari kanko ceerno o nelda men to mbaylaji ɗo ɗum ɗo koni ɗum ko waktu fof ɗum ko ñande aset toujours encore gese ɗe hay gesa yahata waɗata tawi mi ala toon gesa fof waɗama tawi miɗa toon eyyi oɗo jama ɗo kuccidɗen ɗo emin nana no wiye jama lanji ɗum nene kadi aɗa wawi artande min innede holno kay ko haala ceerno ko haala ceerno ceerno innirimo noon ceerno haali jama o ko so ba ari waɗano ɗum jama ko ɗum woni o anani awa joni noon ñande alkamisa ñande alkamisa wawi yomi ɗowtugo mi salmino e ceerno ñande alkamisa mi salmino e ceerno mi yetti tawi ɗo alaji Ousmane Nessel alaji Aliou Sambayel ko ɓen ɗiɗo men tawi ɗo wawi assalamu aleykum ceerno yo aleykum salam ceerno mi ari salminde e juurade ñagadema ɗiɗo no yamen jama o hande ceerno wi aha komin nde haalno mino sa ari waɗay on jama ɗum haalnomi aha joni noon oye joni noon miɗa yiɗi neldema kanko ceerno oye joni miɗa yiɗi neldema mbawi ceerno o wi ha mi tottuma anniya am yamirore am e du'a o am mi tottuma ɗum e ha diila jama o joni mbawi ceerno ala ko yilmi an tigi ara diilanamen ceerno wi aha komin anni yamirore am e du'a o am ko ɗum tottumami yamirima ya ɗiɗa joni ko anni am tottumami yamirore am tottumami du'a o am tottumami o haali ɓe haaldi ha yoni laabi tati on sano mbano wi ala ceerno min kay ko yiɗum tan ala diɗa woni hankkadi o timmi tati yew daro machallah dari tigi a jarama no fewi woni ba dari ba joni ceera langi ɗiɗo jama o joni noon ko melen ɗiɗo fof yaali eyyi ka jama way ko Allah haldanaymi Allah komin e ba minen ɗiɗi o jama minen ɗiɗo tan hay goto tawano ko hay goto anda ko yamirore ceerno ɗon ko ɗum men diidiri jama o machallah ɗo ko jama o ko ni machallah ceerno ɗon wi alan sara hina ara o du'anomen joni le woni ba haaldi e ceerno kabaru diidugol ngol mbawi yiɗimi diidanamen jama o ba ceerno ɗon wi yo ar tan o diida ha le joni noon le ha ba jaɓi hankkadi yamirore nde oyi mbawi laɓɓanamen almudo fuutanke julla men ɗo ceerno wi almudo koye maɗa ƴiwata mbawi ko yiɗumi laɓɓanamen almudo fuutanke julla men ɗo ceerno wi almudo koye ma ƴiwata eyyi mbawi nde ko yiɗumi laɓɓanamen almudo fuutanke julla men ɗo
mbawi ceerno o yi almuɗo koye ma ƴiwata tan waɗu mini ba wi joni daro o dari sana o dari ɗo ko ni woni o yi joni o duwanike ɓe min arino subaka min diidi jama min anniya ceerno o ɗon min diidiri anniya ceerno o min diidiri haala makko ka ɗum min diidiri men ko min ɗiɗo tan goɗɗo ala min diidi ha gasi o diidirmi oɗo bange e miragu o babam diidi oga bange woni métre uji 4 sono woni waɗumi gayle eɓɓumi gayle ha gasi mbiɗa jogii leɗɗe mbiɗa jogii kartaje ha heewi addumi leɗɗe ɗe waɗumi e gayle ɗe ha gasi addumi kartaje ɗe leɗnumi ha gasi ko nden noon min soyni paate hiɓe ara ɓe ari e salmodire makko ba ko haala woto haali o wi ceerno o wi alansara so juulama o himbo ara mbo du'ano en ko ɗum tan ba haali haalani awa ko meɗen waɗini ɗum ɗo ko ni eyyi ko fof ko e jungo am tan jarama ɗum musidɓe tedduɓe mataw jonne nde juuti pamanen ɗum mawɗo machallah ko yettude Allah no feewi noon en paami foof no haaliri ni kono ɓesgu makko he ma en dokku en goto kadi hayso tawi ko konnguɗi seeɗa wawa artande men to darde mawɗo o to banggue dental ngal eko nandi hen ɗum noon ceerno woppa mataw ko an min dokkata konngol ngol lomtoɗa heddiɓeɓe aɗa wawi artande men seeɗa saabu min teskima e korkaji ɗi so tawi julde nde ari malla e nder korka emin teski kadi yimɓeɓe ina gara wadde ɗo ziyara ɗum nen kadi aɗa wawi artande min holno arde. Assalamu aleykum onon arɓe ɗo ɓe an Ousmane Camara wondude Siraji Nana Diallo e Alhassane Sissoko e Abou Sissoko tawto min woppa Sissoko min to suudu to damal babam Adama Lanji ɗo e ɓeɗo ari salminde e juurade mawɗo amen o lamdade mo ala haali fargu makko ɗum kam o nani ɗum e rewtata hen eyyi min meɗen yetti Allah e nelaɗo muɗum sallallah alayhi wa sallam komin feeri mi ari ɗo hikka waɗi mi duuɓi 50 e duuɓi 4 hikka minen komin feeri komin ari duuɓi 50 e duuɓi 4 hikka ɗum woni komin waɗi ɗo e nder Madina Gounass alhamdulillah rabbil alamina e gila min tawi ɗo mawɗo ɗo kanko babam Adama Lanji min tawmiɗo julɓe ko teddungal tan e hoolede e horsinede e yiɗede e yiɗude kadi julɗo fof mbo yiɗi ɗum min tawi ɗo minen kadi min wondiri noon ɗo e mawɗo Lanji noon Allah kokkimo ko joom gueɗal gila wona Madina Gounass gila to wonno gila ɓundu ha naati Madina ɗo ko joom gueɗal saabu nde min feeri min ngari min e badam oɗo e Sadio Lanji minen nayo yaadino to caali to min yetti badam wi ceerno babam ari on tuma noon o yi Lanji ari o yimi ari bisimilla joni ko otoji men faala addu e ɓeygu o mi bisimilla basara ceerno noddi ama chauffeur o yi oto makko kanko ceerno mo jogino oto 46 o yoɓe addu oto alwen noon ɓe wi oto moƴƴani o noddi oto sirif mboyru 46 mum o komin addude bagage o e weeti subaka muɗum ceerno wi Lanji o inama o miɗa andi ara golle no golle fof miɗa andi ara golle holko woni golle ma o yi miɗe sawrade huuɗo miɗe sawra ceɓɓe e ɗeɗi haako ɗum woni gollem ceerno wimbomi kala ko golle ande ɓurdumi yamirima so wona gueɗe tati holɗen gueɗe tati o wiide salani Mouhammadou walani Mouhammadou ɗum wata waɗ ɗum pibol e alladu wata waɗu ɗum kala ko heddimi yamirima mawɗo Lanji jabtimbo o wi min de kala ko gollemi wiyami ko bisimillahi rahmani rahim mi diisi Allah bijo Allah mi diisi karamo kam on tan mi jangga cifol ngol
o wi sa yiɗi cefi am ɗi fof mi haalaɗi ɗo joni acca mi jangga ɗi hay cefol goto ala wongol hen batuta ceerno wi ala hasa haala dental no yiiɗi ceerno acca o haala kono noon ceerno jaɓani eyyi ɗum won noon ko reɓɓiɗe haala o sakkitima o yamirimo kala ko liggotono ɓundu o sakkitimo yo liggo ɗum eyyi jiyara o addi ɗum ko ɓeygu rewɓe o fuɗɗanimo ɗum ɗo ɓeygu rewɓe ndaari dartidi hande mi ala mawɗo foof hortinede teddinede ha ɓuuri mbo caggal ceerno e Allah ena ɗum e caggal ceerno ala sukaɓe noon ɓeygu amen o tan ɓe fewji ɗum nde ɓe fewji ɗum ɓe rendini koɓe rendinta ɓe yaari gila e lecceje ha sukara ha hunde foof on saha koɓe waɗani mbo jiyara kanko babam Adama Lañi oɗo eyyi hay ɗeɗo balɗe kadi ɓe faala rendinde kadi ko way noon maɓe ardu maɓe noddu on so Allah jaaɓi aron hawre hen so Allah jaaɓi eyyi meɗen ganni ɗum so Allah jaaɓi eyyi minen worɓe kadi men naati hen so Allah jaaɓi eyyi juura kanko e mawɗo o woni ko debbo e miirama ko debbo hono Kadija Lañi on ma wattore hen so Allah jaaɓi eyyi on salminama on juurama on ñagganama Allah moƴƴere eyyi kanko noon ɓiɓɓe makko ɓe ko Fatoumata Adama Lañi ko won ɓiɗɗo makko Afo eyyi rewi hen ko Alassana Sissoko ko ɓe ɗum ɓiɓɓe makko wurɓe ɓe o dañino ɓeygu ha heewi kono noon fof wurani ko ɓeɗo ɗiɗo tan woni ko wuuri on salminama on juurama on ñagganama Allah moƴƴere tigi musidɓe tedduɓe machallah yewtere meɗen yewtere wiyeteɗo jogirde gandal yewtere nde timmi machallah en jewtidi e jinnaɗo meɗen baba mo gandantuɗa ko Adama Lañi machallah eɗen gandi noon duuɓi makko ɗiɗo tolniɗo o wawi ƴettande men ɗeruji poɗɗini eɗen gandi ɗum ko dokke Allah saabu hande hono makko ɗo e Madina Gounass wona hunde wemde saabu so tawi en tugnima duuɓi 14 ko adi fergo Madina Gounass woni ko ari ɗo e Madina Gounass wadde eɗen mbawi wiide hande o ko duuɓi temedere e duuɓi 4 woni ko o jogui ko hunde nde gandantuɗa ko yettirtede Allah no fewi wadde ɗum ɗon kadi ko gueɗal ngal Allah rokkimo saabu wona hunde wemde mawɗo keɓɗo ɗin ɗon duuɓi jama ina yaaha nokkuji foof ina yaaha wadde firti tan ɗum ɗon kadi koye dokke Allah ɗe Allah rokkimo eɗen ñaago Allah jomiraɗo subahanahu wa taala ndegeno ɓeydantamo cellal kono kadi ɓeyda junnude balɗe ɗe en jetti gallo foof ɓe tawtorama ɗum yewtere nde en kalino ɓe arwanne nde kamɓe foof ɓe jarama ɗum ɗon en jetti kadi ceerno Woppa kankone kadi o waɗi tembere yewtere nde ɗum no musidɓe tedduɓe arno yettinde yewtere nde ko musidɗo mo Ousmane Camara Guiɗo Leñol to caméra heeɗan men toon ko Siraji Nana Diallo dokkodiren aade sahaji goɗɗi on jarama yen gone jaam